Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. En yetti Allah, en seeditike alaa reweteeɗo si wonaa kanko. En du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, en seeditike ko jiyaaɗo Allah, ko o Nelaaɗo Allah. En yetti Allah waɗanɗo neɗɗo gomɗinɗo on sortorgal yaltirgal e kala tampere e kala satteende. En yetti Allah ñaawuɗo on desal, yamiri desal, weetinani en fii desal, wano o ñaawiri o weetini kadi fii ko wi'etee kon cergal. Khutuba meɗen on hannde ko woni en yewtude ko fii huunde nde yeelaaka. Kono le wonaa faale heɓi haray no tuuta ko njuuri. Ko fii ko ko yowondiri e ko wi'etee kon cergal e ñaawooje muuɗum ɗen. Sey haa tawi ko bee waɗa ka nder ɓeynguure maa, a taway ko bee waɗa goy. Sa wii a sakkoto, a taway a sakkike, a salike ko Islaamu wii bee yo waɗu. A lakkete nder ton, haa ka nder ñiiƴe. A sonjoto nder ton. Jooni non ko fii ñaawoore ɗum, khutuba men on woni yewtude hannde. Haray non, en wasondiri hulugol Allah tabaaraka wa ta'ala kala ka wonɗen. Ka golleeli men e ka galleeli men kene e gonɗo yande musiɓɓe julɓe. Ko ɗum woni ko wasondirɗen. Ibadallah, ittaqullaha wa'lamu anna al-islama dinu adalatin wa nushin wa tasamuhin. Ma min saghiratin aw kabiratin illa hakama fihi al-islamu bil adl. Hulen Allah, yetten Allah, annden diina Islam ko diina nunɗal, ko diina laaɓal reedu, ko diina fonnugol, wonaa diina ooñiika. Alaa hay e huunde événement hun wonkun ka nder diina, noone wono kun fanɗiri, e noone wono o hawriri, e noone wono kañum événement on njanɗiri, si wonaa Islaamu no ñaawi fii nden huunde ɗon wondude no nunɗiri, no feewiri. Ajaza talaq wa sharata ihsa al idda, rajaan an yarji'a ahadu zawjayni ila al islah wa dawami zawaji baynahuma. Oɗo Islam himo ñaawi fii piiji ɗin fow ka nder diina ko fanɗi e ko njanɗi. Haa himo ñaawi hay ko wi'etee kon cergal. O ñaawi ko honno accitirtee. Islam no sartini fii ngal ɗo cergal. Islam no sartini kontugol cergal ngal e eddinagol kadi ɓaawo accitaama. Ka tijjagol, no gasa ɗo yo edda lannu hara gooto e kamɓe resindirɓe ɓen ɗiɗo, ɓe ninsiti fii yo ɓe wontudu. Ɗum ɗo fow ko fii, yaani, yo dewgal ngal luttu, yo dewgal ngal tabutu. Islaam jaɓaali wiide, mo accitii ɓeyngu mum hannde, lanni, o wontataa ɓeyngu makko. Islaam waɗi ɗon, pooɗi ɗon, ŋanni ɗon, dambi ɗon, daasi ɗon. Wonaa lolugol suddiiɗo on, ko lolugol fii ngal dewgal no wuurira. Islaam naada koori woni yo ngal iwu. Ko si yehi haa ɗin ɗon lebbi edda waɗaaɗi iwi, timmi, tawi haani bee ngal iwa, Islaam inna awa ko en gooto, awa yo ngal iwu. Kono naa fii ko Islaam faalano. Ko fii ko waɗi oo ɗoo edda, ko fii yo dewgal ngal tabutu, yo ngal duumo, ko fii resindirɓe ɓen ɗiɗo yo luttudu. Ko fii ɗum. Wa qad yatanawwa'u talaq taysiran ala zawjayn. Wa qad yajibu talaq idha kana ma lahiqa ahada zawjayn min ad-darari la yurfa'u illa bih. Bidalili anna rajulan jaa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam yashtaki ilayhi bida'a imra'ati, faqala lahu, "Talliqha." Ko ɗum kadi, "Talliqha." Wa qad yahrumu talaqu idha kana yalhaqu bi ihda zawjayn dararan wa lam yuhaqqiq manfa'atan tafuqu dhalika ad-darar aw tusawi. Qala alayhi salatu wa salam, "Ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa fi ghayri ma ba'sin fa haramun alayha ra'ihatul janna." Yo en faamu, ngal ɗo cergal, hingal woni nooneeji, nooneeji. Ɗum ɗo non fof ko fii fasilitangol accitoowo on e acciteteeɗo on. Cergal ngal woniraali nooneeji nooneeji fii waɗangol ɓe compliqué ka diina maɓɓe, fii waɗangol ɓe mettire fii ka diina maɓɓe, ko fii newinangol ɓe. Haray ngal ɗo cergal kenengol ngal wona waajib. Hara wonii waajib ya accutu ɓeyngu ma. Wonii waajib ya jaɓutu ɓiɗɗo ma on ma bandiraawo ma on ɗon. Kenen ngo ɗum no wona. Kenen ngo kadi hino wona hara accutugol ngol kadi hino harmi. Ko ɗiɗo ɗiɗi déterminuɗen ka khutuba men ɗo. Kono hino ton kadi tataɓum ka cergal ka tawata hara kanko jongalleejo on himo suɓina accutugol e wondugol e mum, muññagol wonda e mum, taa mo suɓina. Dewgal ngal, cerle ɗen koye ɗiɗo façonji tati. Tuma nde tawata lorra heɓike e dewgal ngal, goɗɗo e maɓɓe heɓii lorra sabu ngal ɗo dewgal. Lorra on rewaama solutionji ɗin fow, lorra on waawataa iwde si wonaa tuma ɓe seedi, haray cergal ngal woni waajib. Parce que Islam araali lettugol goɗɗo, wonaa gorko, wonaa debbo. Islam araali fii pinugol goɗɗo. Islam araali fii ɓittinangol goɗɗo, fii lorrugol goɗɗo. Bal ko addi Islam ko fii yo en wonu indépendant. Ko addi Islam ko fii yo en hisu, enen e jawle men ɗen e diina meɗen ka. Ko addi Islam ko fii yo en wuuru e jam, wonaa fii yo en wuuru e ɓitteende, wonaa fii yo en wuuru e satteende. Awa non tuma dewgal ngal yehi haa hewtani gooto e resindirɓe ɓen ɗiɗo satteende e sonjaa e ngurndan ɓittuɗan, rewaama solution fow, alaa ko ittata ɗum ɗo so wonaa yo ɓe seedu, idan cergal ngal woni waajibi e hoore ɓen ɗon ɗiɗo ɓe seedu. Ko ɗon non yi'ata ɓaa Islam faamaaka, yaaye sagata, maa bappa sagata, maa neene sagata, maa koto sagata, no wubba iwra ka iwrata, inna mi jeejaama ɗum, mi yanndaama ɗum. Menen na an tori o ko menen. Wonaa goy an okka o ko menen. Menen a waddindirtaa musidal ngal. Menen ko men tori ma ko ya muñño. A jeejaaka, a yanndaaka yo o yaltu ɗo. Tawa hiɓe soti ngaandi miññiraawo maɓɓe on no fatude, hiɓe nande si ɓe ɓanni nowru maɓɓe ndun ka hoore oya. Ɓe nanay ko ngaandi oya ndi woni fatude masiibo sonja o debbo. Ɓe na kamɓe, ça c'est pas question. Ɓe jeejaa, ɓe yanndaa, oya accitata. Yaayeeɓe ɓe fina faama diina, ara waɗa ɗiɗo interventionji ñuulɗi. Baaba sagata mo fina faama diina, ara waɗa ɗi interventionji ñuulɗi ɗo. Tawa gooto kala e maɓɓe, kamɓe wiiɓe ɓen jeejaa sagata on yanndaa mo accutugol ɓeyngu makko. Maa jeejaa jiwo on yanndaa mo yaltugol ɗon. Ta gooto kala e maɓɓe, ɓe waawataa muññaade ko ɓe wi'i yo oya muñño kon ka maɓɓe, ɓe waawataa muññaade hay 50% ɗum ɗo. Kono ɓaana e hoore maɓɓe, ɓen na ɓe jeejaa ɓe yanndaa. Ko ɗo o maayata. O ka kama maayata. E ko nantata e ɗin piiji. Tawi non ɗon, Islaamu waɗiino farilla ɗon. Hannde kadi yo ɓen ɗon seedu. Fii kala wonɗo lorraade, yo lorra ko woni lorraade kon iwu, yo waaw wuurude e jam. O ɗaɓɓa goɗɗo goo mo o waawa wondude. So o heɓaali, o luttira ni, o jombaali ma o jombaaka, kono Pullo Fuuta wii, kufune no weli, kono wonaa yaroowo ngaandi on. Ko ɗum woni ko Fulɓe ɓe wii. Kono faalɗen wiide, si tawi sa wondi e ɓeyngu, tawi ko bee wonda e ɓeyngu, sa wondi e ɓeyngu ko bee a heɓay o sonjaaɗo e nde satteende ɗo, e o sonjaaɗo e nde satteende ɗo. Moodi, accugol ɗon wondaali e ɓeyngu wuura e jam, naɓa diina ma kan e jam, haray ko ɗum ɓuri laɓeede. Hino wona cergal ngal no harmi hakkundeeji maɓɓe. Tuma nde tawata si ɓe serti, lorra heɓotooɗo ɗon on hino ɓuri lorra wonnooɗo heɓaade on ka nder dewgal. Si ɓe serti, nafoore ko ɓe wonnoo kon heɓude ka nder dewgal no njanɗi ɓuri nafoore heɓotoonde nden si ɓe serti. Ko goonga, si ɓe serti, o debbo no mari kun intérêt hun ɗa ka diina makko maa ka ɗaɓɓere makko. Si ɓe serti, o gorko no mari kun intérêt hun ɗa ka diina makko maa ka ngurndan makko. Kono intérêt mo ɓe woni on heɓude e nder wondigal maɓɓe ngal no njanɗi ɓuri kun intérêt hun ɗon. Ko goonga ka ɓe wondi ɗon lorra no ton. Bien sûr, gorko no heɓde sonjaaji hella ɓeyngu makko. Ma sonnaajo no heɓde sonjaaji hella moodi makko. Kono ndaare tawe si ɓe serti, sonja heɓoytooɗo ton on, tawi no multiplier ɗum ɗo, tawi ko dogugol siññinindu yana e ŋaaɓiindu. Awa ɗon haray sertugol maɓɓe ngol hino harmi. Dalil on ko honɗum? Ɓay Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, kala sonnaajo landiiɗo moodi mum cergal, accitan ko aldaa e nganto, ko aldaa e preuve pus, ɓe maaki on ɗon ko uuringol aljanna woni hewtataa mo. Wonaa fere ma kanko o hewta aljanna, ma aljanna hewta mo. Si wi'aama maafe defaako kon men etoto haa hara a ko uuraali ma, anndi ɗum a na itti sikke fii ñaamugol ko ma ronkugol ko ñaamude. Anndi kon ɗon a yi'ataa ko woni. Parce que kinal ngal adoto yiitere nde. Ñaametee weloowo ma on ko woɗɗi wo, ko o woɗɗi, o uurete taw. Non si laƴƴaa gite ɗaɓɓutugol ko honto woniri. Hada huwa. Idan, tataɓun kun déterminaaka ɗo kun, cergal no wona, hara jongalle on no suɓina wondugol e o e accutugol o. Hende tuma, nde tawata nafa ko o woni heɓude kon e junngo o debbo, e lorra ko woni kon heɓude junngo o debbo no fota ter. O waɗi sondage en huunde jaɓaali peesude. Nafa hunkun e lorra on hino fota ter. Ɗo, hara himo suɓina muññagol lorra makko on sabu kun ɗo nafa hun, himo suɓina accutugol mo muñño nafa hun kun sabu ngil lorra willa. Haray ɗum hino e juuɗe makko. Ko yo en anndu, ko ɓura añeede ka Allah tabaraka wa taala ko ngal cergal. Kono si yehi haa tawi bee ngal waɗa, haray ko yo en accu ngal waɗa. Si en accaali ngal waɗa, en wi'ay en accay wota ngal waɗu fii kulol wota enɗan taƴu. En evitay ta ngal helu fii wota enɗan taƴu. Accen ɗon non haa wonkii taƴa. Accen ɗon non haa diina taƴa. Taƴugol diina goɗɗo e maɓɓe kamɓe resindirɓe ɓen ɗiɗo ɓuri wonde nambara diisi gorol maɓɓe ngol woni tuggindiraali haala haa ñande darngal. Nde wonata baaba jiwo, musidal jiwo e musidal sagata tuggindirta haala haa ñande darngal, enɗan taƴi hakkunde ɗo. Ɓuri ɓe moƴƴande diinde diina goɗɗo e maɓɓe kamɓe resindirɓe ɓen ɗiɗo taƴata, tawa ko yiite o yaata sabu ko o wondi e o yakko. Mais la yaqiluha illa al aqilun, wala yafhamuha illa al alimun. Haqqilta ɗum si wonaa marɓe haqqille ɓen e on domaine on. Faamata ɗum si wonaa annduɓe ɓen. Haray ɗum wattaama e sookeeje meɗen. Tuma nde tawi yehi haa be cergal ngal waɗa, acciten ngal ngal waɗa. Ko ɗum waɗi si Allah addi suuratu Talak. A yi'ata suuratu Ziwaaj. Nde simoore no yewta en fii jombindirgol, nde alaa ton. Kono non nde simoore no yewta en fii cergal yo serte yo waynondire. Nde simoore no ɗon. Aya non yewtuɗo fii yo jombindire no ton. Kono suuratol spécial innitiraangol ɗum ɗon alaa nder ton. Ibadallah. Jiyaaɓe Allah tooliiɓe masjidi Tayba e kala ɓe khutuba on hewti. Ihfazu alsinatakum min kalimati talaq aw ma yushabihuha. Kal qawli masalan, alhiqi bi ahlik. Aw la ajiduki fil bayt qabla ma a'uda. Wa ghayri wa ghayriha min al kalimati al mu'tada. Jiyaaɓe Allah, fii ka e futugol cergal, reene onon worɓe ɓen, onon duhiiɓe ɓen. Gorko debbo fof yo reenu kara muɗum on. Ko yowondiri kon e ngal ɗo dewgal, mais surtout gorko. Parce que cergal alaa junngo debbo. Masalan, ko debbo innata moodi mum, "Mi wattiima banndiraawo am." Helaali ngal. Fawaali mo kafaara fus kadi goy. No woodi buy nodda ɓe, "E jooni non ɓaari non, o watti moodi makko banndiraawo makko, o watti moodi makko baaba e makko, ko honno non?" Gonnu Islam wi, Islam ko wi o bonni, o woli ko woltaaki, yo tuubu o rutto, kono o mara kafaara fus. Dewgal hay ɓaƴƴaali sakko ngal hela. Aasi ko gorko on faajunoo, faljunoo, feetunoo, jiñunoo haa wowli ɗo, oya wontata ɓeyngu makko, ɓaawo o waɗde gootel e piiji tati. O rinɗina jiyaaɗo si himo mari, ma o hoora lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, ma o ñammina miskinaaɓe 60. Idan, reene e wowlugol konnguɗi tinndinayɗi cergal. Wano masalan, ko goɗɗo innata ɗo ɓeyngu mum, "Mi yeetike on, mi waɗi on fof seede, ila ɗo, ñande kala kaari mo a watti huunde kaari, haray men waynondiri nden ñande." Ɗum ko konngol cergal non. E to hara o wattaali ɗum e nder ngurndan, ñande o watti o woni cergal. Parce que ko an wi ñande o watti o, o accitay. Ñande kaari waɗi ɗum o, mi waɗi on fof seede nani. Ñande o filliti ɗum ɗo o, hoore ko mi accata kon, ko hoore na yo wat. Ñande o watti ɗum ɗo o, mi waɗi on seede, mi waynondira. Haray mi muññike mo nden ñande. Laawol kisal. Ma hoto ka mawɓe ma ɓen haɓa. E ɓantal. Ma ila ɗo na, wona ɓeyngu am. Ila ɗo dépense ma alanaama ka galle an ɗo e junngo am. Ila ɗo werde ma alaa ɗo. Ila ɗo a mara moodi ka galle ɗo. Miɗo yawde nokkel kaari mi ara, wota mi tawte ɗo. Ɗiɗo fop ko konnguɗi tindinayɗi cergal. Rene e ɗi. Hiɗi waawa wonde cergal, hiɗi waawa ronkude wonde cergal kenengo. Kono ko kadi wonata ɗon cergal ɓuri. Hiɗi waawa wonde cergal à 70%, 70%. Ko hella 30%, 30% ɗi waawata ronkude wonde cergal. Haray jongal leeɓe ɓen ɓay kamɓe dewgal ngal ko e junngo maɓɓe no ɓe reenoy ɗum ɗo. Nde ɓe inna on tigi yahu ka mo, ko yo taw hara hiɓe fiɓi, ko haa faamondiren, yahu ka mo haa hetta hakke. Yahu ka haa ɓernde an nden ñippo. Ma hara hiɓe fiɓi, yahu ka mo ɓay mi accitiima, ɓa na a ɓeyngu an hannde kadi. Yo taw nde ɓe wi'a yahu ka mon, haray ɓe détermini ka nder ɓernde maɓɓe ko honɗum e faandundeeji yahu ka mon on. Wota mi tawte ɗo de, e ko nanta tawi. Dépense alanaama ɗo, yo taw hiɓe fiɓi ko parce que na a ɓeyngu am. Ma dépense alanaama ɗo, parce que a jaɓaali waɗde ko mi wi'i ma ko. Yo taw hara ko innira dépense alanaama ɗo, ma tuuru ka mbalndi alanaama ɗo, ko yo taw hara ko fii ne'ugol e ko nannditata e mum. Ko yo taw hara mo détermini ka ɓernde makko. Leer nde o moni wo, leer nde o welti wo, so o lanndaama, a wi'ino oya ta taw mo ɗo. A wi'ino oya yo haɓan ka maɓɓe. A wi'ino oya dépense alanaama ɗo. A wi'ino oya werde makko alaa ɗo. Ko e hoore honɗum? Ko e taw hara a wi'ay, "Hii, ko hoore parce que mi acciti." Ko ɗum mi fiɓunoo ka ɓernde am. Ko hoore mi accitaali mo. Kono o mi wi'ataa jooɗo jooɗo, mi wi'ataa daro daro. Ko yo o waɗu ɗum ɗon taw haa ka o heɓi hakkille o. Ko e taw hara hiɗa détermine ɗum. Mais ko ɗii ɗoo konnguɗi wi'etee nannditayɗi e cergal. Amma so a wi'i mi accitiima, ila hannde na moodi ma, ila hannde na ɓeyngu am, ila hannde ko a accitaaɗo goy, ila hannde a maraa moodi, tamaman ɗii ɗoo kalimaaji joyi ko ɗi cergal, qat'an. Na o ɓeyngu makko. Ñande waɗɗaa huunde kaari o, haray mi accitiima. Hiɗe wondi haa ñande waɗɗaa huunde kaari. Ñande waɗɗaa huunde kaari o, ila nden ñande, haray wonaa a ɓeyngu am. Ñande o waɗi nden huunde o, tamaman haray cergal ngal waɗi hakkundeeji maɓɓe. Ko ɗii konnguɗi ɗaa wi'etee jiɓaye nanndutuɗi e cergal, no lanndii yo o lannde tuma saytaane on iwi e makko, yo o lannde o fira ko hoore honɗum o wi'iri dépense alanaa oya ɗon. Ko hoore honɗum o wi'iri yo oya yaw. Ko hoore honɗum o wi'iri wota o tawto mo nder ton. E ko nannditata e ɗum. Ko ɗin ɗon lanndetee yo fire. Amma ɗii kalimaaji joyi ɗi mi addi ɗaa e ko nannditata e ɗin ɗon, hada tamaman qad waqa'a talaq baynahuma. Hara cergal ngal lanni yanude hakkundeeji maɓɓe. E ko nannditata e ɗum. Fal muslim yajibu alayhi an yasbira alayhinna ismatan lizzawaj min alwuqu'i fil fahisha. Fa idha talaba zawju al-firaq fa biyadihi talaq wa alayhi tahammulu tabi'atihi. Wa idha talabathu zawjatu alayha an tatahammala tabi'atihi in talabathu ikhtiyaran min ghayri darari. Amma in kana hunaka idrarun min az-zawj tastahilu ma'ahu al-ishratu kad-darbi wash-shabbi wa ala fi'li al-munkar aw al-man'i min al-qiyami bil wajibati ash-shar'iyya, falizawjati an tatluba al-khulu'a tamaman. Yo en faamu no fawi ko waɗɗii ɗum e hoore oo ɗoo julɗo nde o muññotoo e hoore ɓee ɗoo sonnaajo. Annda tamaman, abadan, a waawataa heɓude sonnaajo mo tawata 100% faaleeji maa ɗin no timmi e makko. Yo Allah okkor en non ka tawata faaleeji men ɗin no timmi 60%, 70%, 80%, hay 90% heɓotaako. Yo Allah wallu en non. Kono non, so a harondiri kadi ta faaleeji ɗin ko 30% woni ton, ko 40%, ko 50%, on jongalle luttay ɗe haade. On jongalle niɓɓay ka golle makko de plus, hara na yiɗere golle. Niɓɓay ka juulirde, luttay juulirde, hara wona yiɗere juulirde. Ka suudu woni yahataako, yaani ko ley woni wuli, dow woni ƴawotaako. Sago on ɗon wona yo niɓɓu. On ɗon wona ñirɓindiiɗo tu. O wonay nawyoowo, hara duuɓi nawyirɗi heɓaaki. O wonay furɗoowo, hara leer furɗugol hewtaali. Wallahi, o O waɗay tun erreur-ji hakkunde makko e ɓe gollidata ɓen. Parce que o deeƴa. Alqur'ana inni o waɗi ɓe ɗo sonnaaɓe li taskunu ilayha. Fii on waawu deeƴude e makko. Si tawi non on ɗon wonti dogeteeɗo maƴeteeɗo um, ka wi'anoɗaa ɗon ko ɗon deeƴata, a yehi a woni maƴoowo ɗon paniko. Anndi haray ili ƴawri yaahi. Ndi haray wonki kin ki sasay suudu ndu. Ki sasay galle ɗen. Ki sasay nokkuure nden. Ɓaa Pullo Fuuta no wi'i, heege ɓuttunge no ɓuri haarande wulnde. Ko goonga, ko galle am. Ko min darni maa ko min luwi. Kono le en tant que miɗo ka marché maa miɗo ka juulirde maa miɗo ka kawtal no ɓuttani lan. Ene le mi suɓoto wongol ɗo. Hakada wa hakada. A no fawi oo ɗoo neɗɗo mo tawata dewgal ngal no e juuɗe muɗum, muññagol. Ko ɗum nde woni ko wasiiɗen mo. O reeno hara o yanaali e ko boni. Si ɓeyngu makko, kanko gorko on, o ɗaɓɓi cergal, yo anndu cergal ngal ko e junngo makko woni. Wonaa ko metti fii. Leer nde o faalaa wo ngal wona. Leer nde o faalaa wo ngal iwa. Ɓay non mo anndi ɗum, en torke mo muññagol. Si ɓeyngu makko kadi ɗaɓɓirii mo cergal haa janngo, haray ko en anndu kadi haani cergal ko e junngo makko kanko gorko o woni. En tant que ko oya neeɓi mo ɗaɓɓirde cergal, no weliri, no mettiri, no kaaniri, ittere mone, hoore ɓernde, hoore ɓernde welnde, en tant que o jonnaali mo ngal, ngal heɓotaako. Awa haani en yiltita muñal ngal e maɓɓe ɓe fof, mais kono jaka surtout e junngo makko kanko, mo tawata dewgal ngal hino e junngo mum woni. Allahumma, hara debbo on ko lanndori cergal, ko parce que gorko on alaa daranaade mo waajibiiji makko ɗi. E hiɗen kadi, hiɗen rondi wi'ugol debbo yo o muñño, piiji bus tawata Islam no jonnunoo mo indépendant yo hetto e junngo moodi makko. Wano rondorɗen wi'ugol kadi sagata daa'iman tun kadi yo o muñño, hara Islam no tawtonoo mo ene yo o seedu e on ɗon nani. O ɗaɓɓa goɗɗo goo. Sonnaajo on tuma nde tawata moodibbo makko on alaa daranaade mo waajibiiji makko ɗin. Si wi'aama waajibi, ko conci minimum ko ɓornetee kon, wonaa valise tew lanndaaɗo. Faamingol mo diina makko kan minimum, foti ko kanko jannata mo, foti ko yo ɗaɓɓu ko janna mo. Hollaali ko janngugol fira hunjo hadiiseeje maa hunjagol Alqur'aana maa waawugol tajwiidi yergina. Si wi'aama minimum waajibaaji waɗɗiiɗi ɗin. Ko o waawata ñaamude o darna hoore makko, hollaali ko boofo bimbi, teewu ñalorma, salaadu kiikiiɗe. Kala ko waawata ñaamude, waawa mo darnude. E honnugol mo hoɗande minimum. Kono wallaahi, sonnaajo wullitoo ka musidal mum ngal. Min koye buutu mi woni waalaade. Wallee lan. Tawa oo ɗoo sagata dans les conditions normales. Mo waawnoo wakkilaade o fete fete no heɓana ɓeyngu makko moodi e neele dankun e buutun. Wi'aali yo yaw galerie mari faala. Wi'aali yo yaw ka minisiye ñeñayɓe ɓen ɗa njanɗina. Kono yo yaw o soodoya carte place un hawru kun ɗa. O sooda buutu chinois maa buutu firiperi. Maa est-ce que yo yaw hay ka ɓe buutu huɗo ɓen. O sooda buutuwil huɗo ño'angel haa moƴƴi. O ɗaɓɓa fele fele hun éponge o fawa hoore ɗon. Onon kadi waɗee ekkite waɗugol pression ɗum e hoore sagata. Hara na wi'ugol tun jiwo muñño. Aduna on no feƴƴa e haa e nokku. Aduna on no feƴƴa e huunde. Tawa aduna on feƴƴii ɗon e ko nannditata e ɗii ɗoo piiji. Huunde e aduna. Si o sonnaajo fokkitii ka famille makko, transport wondaa mo e moodi makko. Si o fokkitii haaju musidal, jaɓuɗo on o faabo mi yooɓinii ma wondaa mo e moodi makko. Si o sonnaajo nawni, ordonnance e coggu lekkeele wondaa mo e moodi makko. Bala yawgol intervenant o moyen hakkunde makko e docteur. Parce que oya ka haa ka faamata gorko on ɗon, hula gorko on, yurmina gorko on, ɗuytana gorko on, debbo on kañum huletaake haa ɗo. Hay ɗii ɗoo wondaa mo. Moodi nde hiɗa wi'a jiwo on kadi, sonnaajo on kadi, o muñño e hoore ɗii ɗoo piiji, mais waɗan oo ɗoo gorko kadi laaɓa reedu nasiha, kan kadi yo wakkili, yo mimmino. Yo anndu ko kanko tun oo ɗoo okka. Si oo ɗoo sonnaajo, o oddanaama conci futu, moodi makko waawataa mo soodande complet, waawataa kadi hay ño'itangol mo kadi ɗin conci ɗi mawɓe makko ɓen addani mo. Ɗin ɗi ɓe addani mo, wallaahi, en tant que koto makko, maa jaaja makko, maa biro makko, okkaali mo coggu ñoongo kadi ɗin kompolaaji addaaɗi futu, hay gooto kadi ño'ataake. Si o jiwo wullitike ɗum, hoore nde hiɗa wi'a mo muñño, he kono noddu njaatigi maa kadi ye, noddu kawtal maa, noddu mbari maa, waɗan o kadi nasiha, yeeto mo yo memmino seeɗa. Yeeto mo yo wattu yi. Idan, haray si tawii woni ko gootel e piiji waɗɗiiɗi ɗin, woni ko fukki e junngo gorko on, dépense minimum alaa heɓaade, minimum wi. Hoɗande minimum alaa heɓaade, mbalndi minimum alaa heɓaade. Mbalndi minimum, woɓɓe no wi'i e nder yontere nden ko nde wootere, woɓɓe no wi'i e nder chaque balɗe 4 ko nde wootere, woɓɓe no wi'i e nder balɗe 6 ko nde wootere. Mais ko ɓuri lollude kon, ɓaaɗe anndi sonnaaɓe no wona haa nayo. Ko ɓuri lollude kon, yani chaque balɗe 6, yo waawu heɓude nde wootere. Si tawi ɗiɗo minimumji waasaama nder ton, nde hiɗa wi'a oya muñño, awa yilto wi'a oya kadi yo wakkilo. E ko nannditata e ɗiɗo piiji, musiɓɓe julɓe. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. الخطبة الثانية. Khutba men ɗimmo, fahin en yetti Allah, jeyɗo winndere nden, en seeditike alaa rede reweteeɗo e goonga, nafa rewɗo lorra mo rewaali si wonaa kanko. En seeditike Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko jiyaaɗo makko, ko Nelaaɗo makko. Ibadallah, jiyaaɓe Allah tooliiɓe Masjidi Tayba e kala ɓe khutba on hewti. إن من أنواع الطلاق ما يسمى الطلاق الرجعي، وهو أن للزوج حق إرجاع المرأة للنكاح في حدود 90 يوما، فهذه الأيام تسمى العدة. أما إذا لم يراجعها الزوج حتى تنقضي العدة، فتنقلب إلى طلاق بائن، وهو الذي يملك المطلق معه حق الرجعة، فبمجرد وقوعه يصبح المطلق خاطبا كغيره من الخطباء. E yo en faamu, jiyaaɓe Allah, ngal ɗo cergal ngal mari nooneeji, nooneeji ton. Hino ton cergal wi'eteengal raji'i. Ko ɗum wi'etee cewgal raji'i? Ko nde tawata gorko on si accitii ɓeyngu makko, mo mari droit artirgol mo ɗo yo edda timmu ko aldaa e waɗugol teŋe fus. Sa accitii ɓeyngu maa ko aranal ni, ma a accitii mo ko ɗimmal ni, ila ka accitoɗaa mo ɗo, haa timma balɗe 90, hiɗa mari droit wi'ugol, "Ee, ko mi accotono ma yande, mi firtii kadi mi artii." Mais ko okkaɗaa ɗum ko nde wootere, laabi ɗiɗi ko ɗon hatti. Sa wattitii ɗum tataɓal, haray on gaynii taw. Idan, ngal ɗo cergal wi'eten arraji, ɗum ɗo ko cergal raji in, yani ko cergal waaweteengal ruttiteede. Mais so o jooɗike o négligé ɗon fii ɓay ko cergal aranal ni maa ko ɗimmal ni. O jooɗike o négligé ɗon haa lanni timmude lebbi 3, 90 jours. Yo anndu ila ɗon oo ɗo sonnaajo waawataa wonde ɓeyngu makko haa o toroo mo o okke, o teŋa. Ila ɗon kanko gorko on o woni ƴamoowo, o woni lanndotooɗo si jeyɓe jogitaaki. Wano worɓe ɗimmooɓe makko hedditiiɓe ɓen non, haray ɓe fota ter e debbo. Ko mo mawɓe debbo on e debbo on faalaa woo wernata, ko mo ɓe faalaa woo ɓe okkata. En tant que ngal timmaali nun e lebbi 3, en tant que balɗe 89, mo mari droit, debbo yiɗi a ñimi artiri. Mo mari. Mais so jooɗi ga timmi 90 jours, haray hannde kadi ngal wonti baa'i. Haray ko en wattu yili ɗum. Buye men, a nanay no manton, na murtina si jomba. Minen min murtinta si min jomba. Hii. No woodi dewle buy tawɗe waɗaaka murtina si jomba, ɗe jombira no haaniri. Mais sa ndaari ɗe ka ɗe ne'a haa ɗe timmi duuɓi 20, duuɓi 30, a taway ngal wontitino kadi murtinaangal. E masalan, sa wondi e ɓeyngu ma haa a acciti mo laabi tati, laabi nayi, haa ni an hiɗo wondi ɗon. An e murtinɗo si jombi, kon ɗum sendi on ila ka accotoɗaa mo tataɓu yiltuɗo wonduɗon. Alaa ko serti on fof ko e jina jooɗi ɗon. Ko sendi on, ko parce que an ɓiɓɓe heɓinooɓe ɓen adi ɗum ko ɓe halal. Kono non ila ɗon nattiri yeeso, haray de si ɓiɓɓe heɓike, haray ɗum ko ɓe waladu zina. Ɗum faamondiren ɗum. Ma ko wano non a acciti ɓeyngu ma nde wootere. A jooɗike ɗon haa e dalal ni an a wi'aali mo a artiri. Ka won, ka wi'ɗa a acciti ɗon, hiɗa acciti ɗon fii kala ko dewgal gootal. Haa e cergal gootal. Haa e dalal na few, yaaya ma e maƴƴira to no woowirɗen, no anndirɗen non e bappa e bam mawɗo. Haa hay e karama ko makko jannguɗo mo. Ɓe wubba ka iwrat. Mi jajaama ɗum, mi yanndaama ɗum, yo artu. Inconditionnel. Menen men artiri mo. Haala alaa. E, jooni non hari ari a acciti o, ila wolɗa konngol ngol a acciti mo heɓi hannde waɗi lebbi jelu, baaba ma waɗi balɗe jelu, ɗum alaa lanndeede. Haaju yimɓe ɓen alaa e Islam. Sattendeeji, diina kan no yiweede, diina kan no yuweede, diina kan no heɓeede e mum, no lanceede e liyeeji ɗin fow, mais surtout e ko wi'etee kon ndondi, surtout e ko wi'etee kon cergal. No woodi buy salliiɓe juulirde, koohooɓe juulirde, imaamuɓe juulirde, mawɓe juulirde, ta on ɓeyngu maɓɓe mo ɓe wondi ɗon, ta na ɓeyngu makko hannde kadi, ɓe accitino mo tati nayi no jooɗa no fanka ɗon, hani ko ɓe dirisanjo ka juulirde wono ɓe woniri no dirisan. Ma ɓe accitimo nde wootere ko cergal gootal, kono ɓe jooɗike ɓe artirali mo haa edda lanni timmude balɗe 90. O artirama ko alda e ummugol dewgal kesal, ko alda e waɗugol teŋe. Moɓama tun artirama. Kenen ngo ko bandiraɓe debbo on artirimo, kenen ngo ko mawɓe debbo on artirimo, kenen ngo ko ɓiɓɓe debbo on artirimo, kenen ngo ko musidal makko kanko gorko on artirimo. Kenen ngo debbo muɓu tun ari. Ananay tun ɓe, o hoti ka modi makko ara non. Ananay go yimɓe hooreɓe ka jolirde. Ene on to karu, o hoti ka modi makko ara non. O himo ka modi makko ɗin mon. Hakkunde mon e Allah, sonnajo no wawi heɓudude modiɓɓe ɗiɗo e tan goto. Wata wonde. Dewgal humetake e hoore dewgal. Ça, c'est impossible, ça. Hino eɓɓa yo président ɓe ɗiɗo heɓo e pays. Mais eɓɓota ko yo modiɓɓe ɗiɗo heɓo e sonnajo. Wawata wonde, c'est impossible, ça. O ti ka modi makko ɗin mon. O wi ka modi makko ara non. Himo ka modi makko ɗin mon. Nani? Andi on ɗon ko o légalisuɗo dewle ɗen ɗiɗi kala ka woni wulde ɗon. Ko o légalisuɗo ɗen. Yani mo jaɓi ɗe ɗiɗi kala ko ɗe légal. Araytu. Idan haray watte yilli e ndun ɗo murad. Ibadallah. Yagau talaqu ba'inan fi khamsi halatin. Cergal no wona woɗɗitingal. Andi en feƴƴi at-talaqu raji'i. Cergal artirtengal ka nder edda. Ko ngal wiyete ar-raji'i. At-talaqul ba'in. Cergal ngal ɗo, hakkunde maɓɓe fottondiri taw nani. Parce que si yehi ɗon ha tawi ko be kankadi o haɓɓa haɓɓere goro o yaha o lando si jeeyi ɓe jogitake. O werne. Yewte ha famondire, o feƴƴine ka torete, o toroyo. Ñalande taƴe. O ɗaɓɓa sadaku e seedeɓe, e torotoɓe, e équipe no wowiri non fof. Wasi goɗɗo go keso yaltiti fi debbo on. Andi hakkunde maɓɓe woɗɗondiri ka. Awa cergal no wona ba'in e façon ji jowi, e piiji jowi, e alhaaliji jowi. Kala gotum ko waɗi e ɗin ɗon jowi, haray kanko e on debbo ɗon ɓe woɗɗondiri. Ko imma ɓe woɗɗondiri, o jombatamo ha debbo go jombitamo, ha gorko go jombitamo, accitamo ɓe seeda, non so o jombitamo. Imma o jombatamo ha o toromo dewgal kesal, o waɗa sadaku keso, o artira. Ko ɗum wiyete at-talaqul ba'in. Cergal woɗɗindira e ngal hakkundeji maɓɓe. Ɗe non mi wiyo, mi fillito. Ɗe at-talaqul ba'in, ɗe no woni hakkunde galleli meɗen dolle dolle. Imamuɓe, salleɓe, conseil de juulirde, e chef secteur, e président district, e ko nandi tata e ɗum. Ɓe no manto ɗon murtintasi jomba, ko gonga. Kono hi, ɓeygu maɓɓe wonnoɗo ɗon on bonino, ɓeygu wontitino murtinaɗo automatiquement. Automatiquement o iwino ɓeygu, o wonti murtinaɗo, wonti nder ton. Ɓe artirimo ko landete tun, hari kaari e ɓeygu mum no haɓi, kono musidal makko ngal haray artirimo. Ko hoore on ɗum ɓe artirimo. Ko hoore ari edda lannaali ɓe artirimo ngal a dewgal renouvelama. Ko hoore ari dewgal ngal lanni edda lannino, kono ɓe toritino, ɓe okki, ɓe waɗi sadaka. Ɗum ala landede, ko ɓe artirimo. A, ɓe artirimo, a ɗo moƴƴi nani, ne ɗo moƴƴi. Ba, ala, Allah waɗi ɓe, ɓe jiidodi. Si yimɓe jiidodi, ɓe sertata. To yiɗa ka ɗum windi. Ɓa yimɓe jiidodi, ɓe sertata. Addi gali. So jibinani mo Alhasana e Alhussein. So jiidanike mo duusen ɓiɓɓe. Se ɓe ndaari ɓe tawi ko ceergol maɓɓe ngol ɓuri ɓe wondande e sawaba di wondugol ngol. Ɓe perday woni diina maɓɓe kam ma, ɓe perday woni ngurdam maɓɓe ɗa. Ɓe yo ɓe waynondir. Hara yo ɓe waynondir musidɓe julɓe. Ayi, hino ɗe ɗo cerle joyi. Al ula. Cergal aranal ngal wiyete ɗen al ba'in. Woɗɗindira e ɗe ɓe fon, ɓe woɗɗondiri. Kakuli ma woni no hakkundeji maɓɓe. Bahar o woni hakkunde maɓɓe. Na rayuwal goy ma tara o ɗum no taƴi to heña. An yutalliqaha zawjatahu talaqan raj'iyan thumma tatrukuha fala yuraji'uha hatta tanqadi iddatuha 90 yawman fa yusbihu talaq ba'inan. Cergal aranal ngal wonay ngal woɗɗondire ngal, o accata mo cergal gotal. Andi ngal ko ngal wolɗe nane, ngal ɗo ko raji'i ngal wiyete. Mais ko en tant que 90 jours edda timmaali. O jooɗo ha edda timma 90 jours o artirali. Akhi, ha, ko cergal gotal an e ɓeyngu ma sertuɗon. Ko hankin 90 jours on feƴƴi, wona rowani, wona rowani ndeya. Kono ila ɗon, an e o fi hino ma e hino mo, o wonti ba'in e jungo ma. O wontitata ɓeyngu ma haa toroɗaa mo, teŋaa mo, seede waɗe, waliyu waɗe, jombaa mo, o naatita. Woni baaji. En. Asaniya, cergal ɗimmal ngal, an tanqadi iddatuha 90 yawman. Asaniya, ɗimmun ɗum, an yutalliqaha ala malin tadfa'uha mukhali'atan. Cergal wonay ngal ngal ba'in ɗimmal ngal ko ko wi'etee kon khulu. C'est quoi le khulu? Sonnaajo on inni moodi mum accita. Gorko on jaɓaali, gorko on jaɓaali, gorko on jaɓaali. Yaa ɗon haa debbo on annda o gorko no galeri moƴƴa fen ɗo, no maapori ko wi'etee kon téléphone fota non. Ma est-ce que saaku maaro? Ma est-ce que transport ko cippore ka goudron ɗa? O ina jaɓuɗo o téléphone. Hoore non ko mamma jooni de kon ko yaa jaɓu mo accitaalo. Hara na yo jonnir jamfa. O acca haa jaɓa. Yo! Ko teŋe ma on jonnutuma ɗon, non sellata. Si de gorko on kadi bugitike ɗa awa jogo ɗo. Haray cergal waɗaali hen. Hino ɗo. Ɓa, ama ko rikku paas ko yoɓa ɗo e ka goudron ɗo. Hino ɗo, jaɓu ɗo 2000 francs ɓe déposoye. Hoore a accitila. Sa jaɓi ɗin, a jali a hayli hoore ɗon. Hiɗa kirɗi. Sa sikki 2000 francs helay dewgal. 2000 helay dewgal. Ngal hela paw, ngal fecco kadi. Irréparable. Ngal wiyete khulu, sortagol. Kala jawdi, foti ko teŋe tigi tigi mo teŋa on. Foti ko jawdi goo, o wowlani moodi makko, ko jaɓu accita lan. Ɓe ɗen ɗondiri, o jaɓi, c'est fini. Hay si ko koya on. Un sachet d'eau de koya, c'est fini. Ha, hande kadi wona ɓe ɓeyngu. Ngal ɗo ko khul'u, ngal wiyete khul. Ɗo, ɓe ɗo kadi haray woni ba'in. Karamoko ɓen fecciti, ngal ɗo, woɓɓe wi'i mo waawi toritaade ɗon e ɗon o waɗa sadaaku. Ɗum ɗo lanndetaake edda lanni ma edda lannaaki. Ngal artirtaake. O jooɗoto e nder edda on ɗon haa edda on lanna. Mais jikke ko woni jooɗorde edda naa fii haala ninsiti. Ko fii ta taw hara goɗɗum no ka reedu makko, wota o ƴettu reedu oya ndun, o jombe directement, o yaha to jiɓe boobo ko ardaaɗo e mum ka ko ɗo heɓi. Ko ɗum ɗo ɗo jooɗorta edda. Mais e nder edda on o waata wiide o artiri. Désolé, parce que ɗo ko hulu, oya ƴettu goɗɗum jonni mo fii jikke yo accutu mo. Ko hoori ɗum. Haray woɓɓe goo karamokooɓe ɓen senndi ɗiɗi. Woɓɓe inni ngal ɗo, si edda lanni, mo waawi toritaade mo o jomba mo. Woɓɓe wi, "Oo, hay edda lanni, ko bee gorko goo jomba mo, accita mo wayi wa seedaaɗo yaani cerle tati." Woɓɓe goo wi'i. Fof muɗum hino no selli. As-salisa, e cergal tataɓal wi'eteengal ba'in ngal, an yutalliqaha al-hukama'u inda iqtida'il haja. Ko nde tawata ko imaamuuɓe ɓen, ko ustaasiiɓe ɓen, karamokooɓe ɓen, ko laamu ngu yewti hakkunde ɓee ɗiɗo haa tawi c'est irréparable, y a pas de solution. Il faut que on décide ko bee tun ngal dewgal ɗo hele. Ɓe inna à partir de hannde, en tant que imam, ma en tant que chef quartier, yewtaama haa karamokooɓe ɓen fottani ngal dewgal ɗo ko yo hele. Ila ɗo men heli na ɓeyngu maani. Foti ɗum iwru e mawɓe jiwo no waawi wonde. Foti ko e mawɓe sagata no waawi wonde. Foti ko e responsabilité ɓe quartier ɓen ɗon hiɓe waawi ngal helde. Haray ngal ɗon kadi ko ba'in. Anndina kanko acciti. Accita itta e juuɗe makko. Yaani ko Islam jaɓiti. Ɗum non, no wona kadi nokkeeli goo laabiiji buy mawɓe jiwo jaɓita. Nana sagata no cacoɗa. Min leɓa jeygal ngal ko e junngo a woni. Min ɓaa mi accitaali. Si ɓe hokkitirii mo ko ɓeyngu am. Ɗum no wona kenen ngogoy hara ko Islaamu jaɓiti. Ɓaa non na Islaamu mara hunnduko ko ara wona Ibnu Adama daro hakkunde men wowla. Ko bee konngol ngol rewa e bappa jiwo maa koto jiwo, maa baaba jiwo. Ɓee ɗoo daro wi'a men acciti, nana woɓɓe goo no ina, "Hee, goɗɗo sellataa ka a jaɓita ɓeyngu goɗɗo." Hii, si tawi na kanko jaɓiti, ko Islaamu jaɓiti, haray ngal jaɓitike, haray ngal heli. Oo ɗoo kadi woni ba'in hakkundeeji maɓɓe. O jooɗoto edda, kono fii wi'ugol mi ninsiti e nder edda jooni imaamuuɓe wallitee lan alaa. Oo ɗoo, si o wontitay ɓeyngu makko, o toroto, o teŋa, wano worɓe goo ko hinaa kanko. Al-khamisa, tergal tataɓal ngal, an yutalliqaha salisatan ba'da ithnayn qablaha, fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan aw ghayra. O accita mo go'o, o artira, o accita mo ɗiɗi, o artira, o accita mo tati. Ɓe seedii tati. Ɗoo, o waawataa wonde ɓeyngu makko haa edda lanna. Goɗɗo goo kadi jomba mo. Ɓe renda mbalndi kadi. Ii, ɓe seeda. O jottoo ton, on edda ton haa lanna. Non o gorko aranoɗaa, no waawi yiltitaade toroo mo. Ɗo na wi'eede tun edda timmi mo waawi toritaade mo. Allahumma la. Ko bee edda makko lanna haa gayna gorko goo jomba mo. Ɓe meeɗindira hakkundeeji maɓɓe. Ɓe serta cergal Islam ngal wi'i, hara wonaa jombindirɓe kadi kofon. Mbarin accu jomba na lan o jiw ɓeyngu an ɗa mo mi acciti fii yo waaw dagitanaade la. Hara na ɗin boli fof, si ko ɗin kadi waawataa sellude. On faami ka? Donc, ko ɗee ɗoo cerle joyi, ɗee ɗoo ko ba'in woni ko wi'etee. Haray o dagitantaako mo haa goɗɗo goo jomba. Haray non, au lieu de tout, mes chers musulmans, mes chers fidèles, avant nde ɗee ɗoo cerle fof, il y a un conseil, ce que je vais vous donner. Fattaqullaha wastalihu fima baynakum. Hulee Allah, hara hewtaali ɗon. Moƴƴinon hakkundeeji mon, hara en hewtaali e ɗii kaaji joyi ɗoo. Ko ɗum woni ko mi tori on en tant que imam. Hulee Allah, onon jombindirɓe ɓen, moodi e ɓeyngu, moƴƴinon hakkundeeji mon, muññondiron, yaafondiron, hara en ɗaɓɓaali, en hewtaali gootel e ɗii solution ji ɗoo joyi. Wa tasamahu fi zawaj. Newondiree e dewgal ngal, yo gorko on jippito fii yo waaw faamondirde e ɓeyngu makko. Na fus. Yo debbo on kan jippito, on ɗon kan yo waalo, on ɗon kan yo lappo. On yo o lappo fii kanko e ɓeyngu moodi makko e ɓe waaw faamondirde. Yo waɗu ka hakkille makko gorko goo alaa si wonaa o. Ɗum haray o marsini. Kono min sen seedi hannde, 100 no woodi faalaaɓe lan. Haray o tardi. Haray o tardi, e pale wonaa sonnaaɓe seeɗa woni toraade on tigi du'a walla lan du'a yande no mi hewtira ka gorko mo mi adii seedude o. On doganooma accitaama, o dogi siññiniiɗo ya no ye ŋaaɓi ndu yeeso to. O taw jaa ko toon dogugol mo kamoy fottoya mo kaaraate. On faami. Walakum fi dhalikum qudwatun hasanatun min rasulillah. Haray fii jippitanagol e fii yo dewgal ngal tabutu, ko ñentinal labangal ngal marɗon non e junngo sonna e mooɗon ɓen. Haray na hutuba gasi, kono leer on mannike. Haray ko ɗo wonɗen darnde, inchallahu tabaraka wa taala. En torondiri muññondirgol hakkundeeji meɗen e ɓe resindirɓen ɓen. En tant que Islam no yaani yo muññondiri. Si yehi haa tawi impossible, Pullo Fuuta si janngotaa kono ɓaaro. Eneele si lummbotaa ko hino yiltoo. Eneele kufune no weli kono na yaroowo ngaandi on. Haray ɗum wonaa hippaaki kufune. Fof yaa hippaaki kufune. Mburu moƴƴude. Ngaandi maa ndi wuura e jam. Wa salli Allahumma wa sallam ala nabiyyina Muhammadin. Torki Allah tabaraka taala. Yo Allah okkor en ɓuttu e ɗe dewle. Kala jogiiɗo satteende dewgal, yo Allah okkor mo ɓuttu e. Foti ko satteende no o jombira, foti ko satteende no o jombire, foti ko satteende no hakkunde makko e mo o jombindiri on ɓuttira. Noone wono satteende woniri e ɗe dewle, yo Allah ɓuttinay. Yo Allah ñippan en. Yo Allah itta en seytaane, ngayngu e haasidiyaagal kon kon e dewle ɗen. Yo Allah tabaraka taala ittu. Jamaa no tori du'a, ɓe no tori du'a fii peewal ɓiɓɓe muɓɓe, no tori du'a fii heɓugol ɓiɓɓe ɓen tigi taw. Feewi ma ɓoylike ko si a heɓi. Ibnu Adama o alaa iwdude e suno aduna en tant que o maayaali o naata aljanna. En tant que a heɓaali ɓiɗɗo, hiɗa woni suno fii yo ɓiɗɗo heɓ. Ila ɓiɗɗo heɓi, hiɗa woni suno no o wuurira. Taw si wuuray ka maayay. Hay o feggi. Ko hakko saytaane inata, hi, hi, nde feggande ɗo accataa mo. A yaal nde ñande kaari joom feggino ko feggal woni sabu makko. Hara hannde kadi hiɗa woni suno si wuure. Si wuuri, ko suno si ɗum barkay. Si barki, ko suno si ɗum heɓay dew.